weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to diala to diofana to silla rewo to silla worgo to hoore fonde to agne meje ko on takkusan juula ha to nder galle ceerno yaya dia to daabi awdeji ha to galle ceerno ibrahima ba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie alawma hanki o wonno manditare gendi Mauritanie hewɓe noon hollirannoɓe sunari mumen hewɓe mabɓe nanggama to leydi Sénégal biteɗo Bineta Diaby ko joom suudu Madiambal Diagne Diagne tawteɗo ɗo saaha joni to leydi France joom suudu makko noon nanggaɗo kay ine soka oɗo saaha kala e teskama noon mo tawe tigui oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe toon to hôpital principal mo Dakar omo tampi sanne to leydi Mali to nokku biteɗo Galou Kono ko lana ndiyam jollunoka élevage kay yuwi toon élevage jeegomo hen basi hen pittali men to leydi Guinée Bissau Oumarou Sissoko Mbalo hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi ndi dognoɗo ne molti to Dakar o ƴetti lana makko ndiwo kam o yaɓini toon to Congo Brazzaville ha joni to leydi Guinée Guinée Bissau teskama tigui ko dadiɓe mbaɗi encerclé yoga e siége uji lamɗaji dawrugol leydi Maroc ko fodde 16 tonnes tawi ko drogue mo inde cannabis ɗum tigui woni ko teeɓa toon hewɓe mbiyama teɓna habaruji men joolam jabiri may jaaha to leydi Ukraine to leydi Russie to Indonésie to Sri Lanka bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo balawala danwal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo luɓirimo gandal omo safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinnejo so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe kolliri tigui mbaɗi audio ɓe hen noddiɓe hen mbaɗi vidéo ji hollirde kay dendagal rafiji jambitanno cetti hen ha laaɓi guila waɗanoɓe paralysie ustanoɓe gorago ha e jippinoɓe leeje kala kolliri oɗo saaha jiitima koye mumen ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaraɓe wonduɓe koyɗe musoje kecceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji o yaara rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kista fibrom e rafiji ndewago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yaraɓe worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye mumen wonduɓe prostate e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo yiite wittuji makko leɗɗe ko fate estomac ma no futirno kala balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Paris lamro ko déli France ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen ƴewɓe embauche ƴewɓe visa ji dendagal kayitaji kala sa jokkodire makko joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji mbiɗen tawi to Paris lamrogo leydi France numéro makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon sehil miñi kono wiye Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinene makko wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mo mbatta ko 46 80 14 81 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune kono ne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui cardiaque
neɗɗo tuƴiiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotooɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore di nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. ayo bela yo mi dañi bela mi hirnama bela yo mi jokkay bela ayo bela yo mi dañi bela. Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow taweteɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen Kidira ko neɗɗo cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude mo ɓoccode reedu mum cukki kala. Docteur Djiby Sow ene safra deedi musoji ellaji musoji ko nonne kadi koyɗe musoje koye musoje keceje musoje kala. Docteur Djiby Sow ene safra diabète tension ko nonne kadi omo safra on cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala. Docteur Djiby Sow ene safra on mo seyɗani memi donkuɗo dañde kayitaji kumiɗo humre sattude to debbo to gorko kala. Docteur Djiby Sow ne safra kala dogam cité asma ɗe gueɗe kala. Docteur Djiby Sow ene witti ay ɓen ko laaɓi. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye Docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen taweteɗo ɗon nde cuuɗi meɗen Kidira ɗo henna. sa yiɗi hebde tonggode Docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa tonggode leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe Docteur Djiby Sow ene nawdi leɗɗe e bindol kala muɗum. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe ɗen gone hoore bira nogasi jeenaya lewru jolal hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogasi joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓasojo ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen aljuma hanki o nogasi jeetati lewru novembre force de l'ordre nangui yimɓe hewɓe no fewi ne tawe kay ene tawe mabɓe ɓe nangaɓe en tawe hen rewɓe en tawe hen rewɓe ene tawe kadi tawe hen rewɓe kay tawi ko rewɓe ɓe worɓe mumen mbarano woni les veuves wondude sukaɓe babiraɓe mumen mbarano ko wiyete aliyetimaɓe wondude kadi ɓen wiyeteɓe rescapé tawi ko militaire uji e événement ji 1986 1990 e activiste e en taw ko wiyeteɓe les activistes ene e darniɓe haqqe innama aade en kala enen jeeya e nder ɓen nangaɓe e ñalawma hanki o e nder ɓen nangaɓe hen noon en tawi hen sociologue goto biteɗo Dieynaba Diom noon ko tergal mongal no fewi e nder réseau féministe en Afrique de l'Ouest garnoɗo kay dardade ɓeɗon rewɓe ɓe worɓe mumen mbarano ko debbo noon ko debbo jabaro darniɗo kay haqqe innama aadi teskiniɗo kay golle mum no fewi e nder windere ya tengti noon e nder Afrique de l'Ouest ene tawe hen kadi biteɗo kawlo e kawlo ene tawe hen e kene wona yimɓe jeegom wonɓe kadi kala nana nanga e oɗo saaha joni teskama noon ɓe nawama to commissariat mo Sebha woɗɗani tigui dibiteri Ndiaga Samba Thiam noon ko gardiɗo tigui catala falam kanko Samba Thiam noon o ari ha to yesso commissariat to ɓe nanga ɗo hollirde kay wondemo yaade mabɓe addude soutien kadi faade mabɓe ɓe nanguira noon ko namdade kay justice e namdade kadi vérité woni tigui le lumiére watte ñawoje mbatte kay e wargoji baɗanoɗi kay tuggi 1989 ha 1990 e nder base uji militaire ko wayno kay to inal to noon kono gas jeeyatato soldat tawi ko officier ji e sous officier ji négro africain kañumen mbarano gam mawninde manditare leydi ɗi ko ɓoyani ko noon laamu ngu laamu Mohamed Cheikh la Ghazouani kollirino tigui wonde ɓe ndendini no gas jeegom milliard tawi ko haalisu ko idimore hinne nde on haalis noon ko wadde ko wiyete réparation et préjudice wonde kay ɓosorɗum wonande kay ɓeena e jinnaɓe mumen eɓe tigui jinnaɓe mumen ɓe worɓe mumen mbarano e nder ɗiɗon événement ji beele kay masala on arta on maslaha noon yimɓe hewɓe kay jaadani hen en jaadani tigui e nder oɗon masalaha kay kolledi tigui wonde jaadani hen ko noon kadi yimɓe hewɓe teskama wiyama tigui yimɓe hewɓe kadi jubbinino yiɗino yubbinde kay seppoji men hollirde mette men e nder région ngaji nder leydi he ko wayno Magama e nokkuji guure goɗɗe ke teskama yimɓe hewɓe nangama hen tawi ko yinnoɓe kay hollirde sunari men hollirde kay wonti 28 novembre ka on ñalawma kay kala nde arti nder leydi he wonata ko ñalawma sunare caggal kay nde jinnaɓe men e worɓe men ha mbarano e ɓisguji men ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma hanki nogas jeetati lewru novembre wonno manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ko leydi Mauritanie hemno jeytari hoore mum yuɓɓinama ndor e nder noccot lamrugo guendi Mauritanie ko wiyete défilé militaire e gardegol hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum woni commandant suprême des forces armées tawi kadi ko état major général des forces armées kañum yuɓɓini oɗon défilé militaire noon waɗi tigui ko yesso première dame hono docteur Mariame Fadel Da e yesso Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe leydi ndi wondude yesso Mohamed Maguetta Bamba on woni hoorejo suudu saɗeji leydi ndi e yesso Diallo Mamadou Bathia kañum woni hoorejo conseil constitutionnel leydi ndi e tawtorede kadi chef de file de l'opposition woni gardiɗo Lunda hono biteɗo Hammadi Sidi Ela Mokhtar e tawtorede yimɓe gouvernement hewɓe no fewi ardiɓe dadiɓe hewɓe no fewi ardiɓe dadiɓe hewɓe kay mbawi tigui tawtorede oɗon défilé noon fuɗɗima e dow jaam kadi gasi e dow jaam ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Mahmoud Oula Jafar kañum woni directeur général kanam woni directeur général caisse nationale d' assurance maladie o holliri tigui e oɗo saaha joni tawi kay ko yimɓe hutortoɓe kanam marɓe carte men kanam e oɗo saaha joni wonnoɓe temedde nayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde ɗiɗi e nayyi woni 497 204 personnes wonno e oɗo saaha joni ɓe jettima million piccal 0,14 neɗɗo woni 1 million virgule 0,4 tawi ko neɗɗo joguiɓe ngal ɗon kartal ɗeɗon carte biteɗe kanam ɗum noon ko guila Mohamed Cheikh Al Ghazouani ari jappere laamu teskama tigui ɗum
ɗum ɓeydima no feewi tuggi ko are laamu faade ɗo saha joni so teskama kay ko calculama ɓeydima kene qime temedere e nayyi sur 104% e nder temedere kala ɓeydima hen temedere e nayyi ha joni habaruji men kanko wula Jafar noon o holiri tigui wonde ko ɓuuri hewde kadi e ɓen tawi ko marɓe hutortoɓe carte kanam ko ɓen ɓurɓe wonde miskineɓe kayya tawi ko jokkodirɓe cetal tajour walli ɗumen ha mbawi hebde ɗeɗon carte o haali ɗum noon ko yesso o haali ɗum noon ko aljuma hankino gasi jeetati lewru novembre e saaha mawnirgol manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ko leydi Mauritanie hebno jeytade mum tawi kadi koye saaha lancement puɗɗogol ko wiyete numérisation service aji kanam ha ɓeydo gardude ɓeydo yarude yesso hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal pular senno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal joddima en audience aljuma hankino gas jeetati lewru novembre to galle lamorgo to e délégation tawi ko timmuɗo tawi ko délégation de l'union des magistrats sénégalais woni fedde ardine ko fate tappi halfinaɓe ñawoje e nder leydi he fedde nde wiyete ko IMS e gardogol hoorejo fedde nde biteɗo Cheikh Ba ɓe jewtidi ko heewi noon ko fadde kay e gonka justice leydi ndi e réforme yidde kay hesɗitinde e garditinde justice leydi ndi hooɗejo leydi ndi noon holliri kay ala ko woni yidde muɗum so wona justice o yo rewne lawol wona justice indépendante efficace wona kadi accessible tawi moni foof ene wawa yitade hoore mum hano hannirta ni e nder justice leydi he tawi alda e heedagu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to tribunal mo Thiès ko biteɗo be Dioba ko suka gujjo ko wallanteɗo Allah mo duuɓi 39 darima dartornoɗo kay wujjude otoji kewɗi no feewi kañum dari yesso ñawoɓe caggal kay nde o wujjuno oto goto mo hinde Tucson oto goto mo hinde Tucson mo hinde Hyundai Tucson on oto noon o caggal nde o wujji ɗum noon o caggal nde o wujji oɗon oto noon o yeeyi ɗum o wujji oto noon ko garnoɗo e nder parking goto o yeeyi ɗum biteɗo M Wadda o yeeyi oto noon ko 7 millions francs CFA nden o darima yesso procureur noon o taƴanama duuɓi 5 e kaso o taƴanama duuɓi 5 yamiri tigui nde o procureur yamiri nde o taƴante duuɓi 5 e kaso ñaworde noon yanata ha laaɓa o nder kay ko taƴana ko ñande 5 lewru décembre daratono ndu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen gendarmerie ɓe Cap Skirring keeɓi tigui nde keeɓi kabaru kay wonde réseau tawi ko rewɓe yeeyoɓe koye mumen ɓe kellifaka woni ko wiyetede prostitué ina tigui ene golla e nder nokku goto sara wuro Sirlinga ko tawi kadi ko wuro touristique ko ɗen tigui gendarmerie waɗi toon descente mum woni jippi toon nden gendarme ɓe noon nden ɓe jippima toon noon nden ɓe keeɓi kabaro ɓe jeehi toon noon ɓe teɓima toon 17 debbo tawi ko wonɓe kay ko wonɓe tawi ko rewɓe ɓen rewɓe noon golle mumen tigui tawi ɓe rewɓe golle men ko yeyde koye mumen e nder ɓe rewɓe 17 noon en tawe hen suka debbo goto tokoso woni biteɗo mineur mo yantani on debbo noon ɓe mbawi wattude ɗum tigui e juuɗe centre d' assistance éducative 17 heddiɓe ɓe tawi kadi koɓe tawi ko 17 heddiɓe kadi ko comme kamɓe kala noon tawa kadi koɓe ngala kayitaji kayya ɓe ngala kayitaji ɗeɗon golle ɗeɓe gollata woni tigui ɓe gari kadi ko situation irrégulier woni tigui noɓe natiri e leydi ni wona tigui dawal moƴƴal ɓe natiri e leydi ndi eɓena coka kay e mbadi mandade dépôt guila hanke ko ɓuuri hulɓinade noon e ɓen 17 rewɓe naggaɓe ko ɓuuri hulɓinade hen debbo goto noon tawama ko séro positive woni tigui ko gonduɗo e rafi sida tawi kadi no hutoro yeyde hoore mum ɗum noon oɗo saaha joni noon on noon omona tigui waɗa mise omo kanko debbo noon gonduɗo e oɗo rafi omo waɗa mise en danger ko fati e la vie d' autrui woni ñawnude yimɓe kay ñawnude e yimɓe o tawrama kadi e ndeɓe nanguimo noon ɓe tawrimo kadi poɗɗe ɗen poɗɗe noon ko poɗɗe kay wonduɓe sida ɓe kutorto e kala saaha ɗen poɗɗe noon nafata tigui ko hadde kay rafi o tigui ƴellitade walla libde jomum gonduɗe e oɗon rafi oɗo saaha joni noon kamɓe kala eɓena cokka o e wasde noon jogade kadi ɓe nanguirano eɓe ɗamini ñawede tawi kadi ɓe ñawirte ko nadde nder leydi he tawi ɓe nattirani damal pewgal ɓen ngala kadi ko wiyete carnet tawi ko carnet sanitaire ɗen carnet ji noon koɗe rewɓe yeweɓe koye mumen kewi jogade kala saaha hollirde kay wonde jomumen ala foof rafi tawi ko rafi dabowo gondi ɓe tawraka ɗin carte e oɗo saaha joni ɓena paadi ñawore mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sagataɓe wuyɓe joguitiɓe ha teddi ɓe hinde braqueur uji
tawi kadi ko be non jilli koto usine bitedo usine Oasis Drink Africa tawatedo to Prokhana dum ko jamma hanki o sanga 2h du matin ko fedde sagatabe non sappo tawi ko anko gule woni wadde be laafaji balije gite men ala ko yete so wana gite den be jogiti habe teddi ko ben jani e usine be ayni be aynidiri non piende kay be ben tawi ko agent ji sécurité usine o ko wondude gendarme be wonnobe sardo notitima hen tigi kondi condi e kure duki hakkunde mabbe ko juuti e ndara duko condi kure non taskama agent de sécurité goto non agent de sécurité goto wawi tigi barmude hen o wawi tigi barmude hen on wadama évacuer to suudu safride do Nioro dirip ndena commandant de brigade de Nioro hono bitedo l'adjudant chef Souleymane Thioro hebi kabaro ko don nuldi renfort ko buri yawde e yaccade te ko renfort be escadron d'intervention et de surveillance o do sa jonon enquête nana udita hen bele ben wat bonibe kayni bawa yitede ndewne lawol hano hanitani ko to leydi Sénégal kedden ha joni Ousmane Sonko ko hoorejo jagorde leydi Sénégal o holiri wonde kay boyata kay fawngo tu fere arwandine tawi ko mahgola je mahgola tigi mahgola jere tawi ko jere mawde no fewi nden jere non tawi ko jere patam limir mawde yadunde e jamanu nden jere non mate ko ndara Dakar nden jere non tigi ko nden jere non o holiri tigi mate tigi ko to nokko bitedo Cissé ko nokko bitedo Cissé o wi non wonde commerçant di kala dendan commerçant di kala ma baw doftede tigi ballede hano hanetni o wi non ko faate commerçant di ambulant e be ambulant be woni jula balabele ene ben kay o holiri tigi o wi tigi wonde o holiri tigi wonde o yamiri ministre de l'intérieur woni jagogal kalfinagal ko faate gede nder leydi e jaccin gollamu nde watta tigi hakkillaji mumen e ben commerçant ambulant be bawa yurmade be bada ko wiite yermande sabu kay yobe gandu kay leydi ndi ko kambe fof ndendi leydi ndi o holliri noon o holliri kay wonde ala kala e leydi hen mo ala miñum walla bandum tawi ko baɗo tigi julu jugo tawi ko baɗo julu bala bele woni commerçant ambulant o wi noon wonde ministre de l'intérieur namdi momo noon nde yettinta ɗum message goto faade ɓen witeɓe commerçant ambulant wiide namdade kay commerçant ambulant on namdi wi tan ko gueɗel gotel nde ɓe mboko goppata territoire o ha laaɓa kayi maɓe mbaw gollade so tawi ɓe mbaɗi ɗum pamodiral kayi boma waw heɓede hakkude mabɓe kamɓe laamu ngu e ɓena witeɓe commerçant ambulant woni commerçant julu balabele leydi ndi noon koye tigi o holliri kadi kanko Ousmane Sonko wonde leydi ndi ɓe tawi leydi ndi koye karwal jorgal koskayi e tigi situation très difficile kono tan de holliri ɓenen darino dade mabɓe dande mabɓe ponno kayi gam ƴellidde leydi ndi ɗum noon mo eri yimɓeɓe kala ne mbaɗata ko wite yermande woni yumodirde ha tigi e nder ɓesgu leydi ndi ha leydi ndi wawa ƴellitade hano hannitani ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Guinée Bissau naɓe tawateɓe nder Dakar ɓe jubbinino seppo mabɓe aljuma hanki o namdade kay nde Umaru Sissoko Mbalo gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe pollaɗo e laabu kay oɗo saaha joni dogui are multoyade to Dakar nde ummoto Dakar fata toon tigui to Guinée Bissau ɗum noon kay ko seppo mabɓe mbaɗi ñalawma hanki o hanki noon e nder hanki noon e nder kuccam Ousmane Sonko huccodirno kay e ɓena witeɓe sarɗiji ɗi ni to jakka leydi ndi Ousmane Sonko noon holliri kay wonde ɗum ɗo ko wite ko coup d'état wona tigui coup d'état ɗum ɗo ko cinéma tan o holliri kay e wiide makko no yimɓe pamiri kay wonde ko Umaru Sissoko Mbalo kañum tigui fewji ndeɗo feeye ɗum noon o haali tigui wonde kay o haɗan ɗon o erinoma kadi ɓen tawi ko catala halfinaɓe ko fate sumgoji nde jokkata kay golle men ko fate limgo jaltina résultat ji ɗi ha lawa ande kay hollo polɗo e hollo poolaɗo ko ɗum tigui woni kanko ko Ousmane Sonko o namdi tigui ɗum noon tigui hollirama kay hewɓe noon hewɓe noon kay kolliri tigui wonde jonnani haalande makko nde saabu haalande makko nde kanko Ousmane Sonko ne holliten ha joni kay pamodiral ala hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye saabu ko Bassirou Diomaye Faye nelduno laana tawi ko laana tigui ndiwaka kay hinde areno fam yo ya toon to Guinée Bissau addoya Umaru Sissoko Mbalo mofto tigui e nder leydi he ɗum ɗon noon ene hollitan wonde ha joni kay ɓe ɓamdani to banggue ɓe jiidani banggue yiyande ko fate dawrugol
e ndara woni diplomatie e ndara leydi he Umaru Sisiko Embalo noon e oɗo saaha Umaru Sisiko Embalo noon o hollire tigi wonde kay kanko Ousmane Sonko noon kanko Umaru Sisiko ete kanko e Bassirou Diomaye Faye kay e ɓena tigi jogdi kay kaskama tigi kanko Bassirou Diomaye Faye omo jeeya tigi e commission tawi ko commission tafaɗo ona commission noon tawi ko commission restreint mo seede o tafi kay dogde ko ide jaam e ɓen noon foɓe yettade toon e ñalawma hande o toon to Guinée Bissau Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal ene jeeya e onona commission ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen golle taw ko roguere ɗiɗi ɓere woni deuxiéme phase TER woni train express régional golle muɗum kay e oɗo saaha joni golle ɗe goɗɗi no fewi heddi ko seeɗa e golle ɗe kibba saabu kay e nder golle ɗe oɗo saaha joni yara fodde 90% e nder temedere kala hen capanɗe jeenayyi ene wayno gollama e seedi woni ƴewdel circulation gadano tawi komo 30 km par heure waɗama tawi tigui ko waɗama test uji technique ina jokki waɗede hakkude Diamniadio e faade AIBD woni aéroport Blaise Diagne test uji technique kay nana jokki waɗede hen catala bitegal noon pixa halfinaɓe ko fate gestion train express o ɓe tigui ɓeɗe gone campagne tawi ko campagne sensibilisation famminde ɓesguji leydi ndi ha tengti noon e hoɗɓe sara lawol train ngol train express vitesse o train express régional hoɗɓe sara mum kay ɓe pamminde ɗumen kay koddigal no poti hoddirde ɗon no poti rentorade ha tigui mbawa hisde e oɗon train ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbirne gardini kabaruji men Bineta Diaby ko joom suudo Madiambal Diagne jaydi ke kaya dogɗo leydi Sénégal ene mofti toon to Paris lamorgo leydi France gila o dogui noon kanko Bineta Diagne on joom suudu Madiambal Diagne gila Madiambal Diagne jogui kay Binta Diagne koko wiya teeɓa e oɗo saaha joni nan tawa e nder kaso teskama noon oɗo saaha kala o wonano karɗo cellal saabu guila o nangga kay hewɓe kolliri wonde woni koye fauteuil roulant o antirino noon to hôpital Dantec kono ñalawma hande o kay tawate ko juuɗe safroɓe to hôpital principal mo Dakar e tew mo tampino fewi hono no holli kay yoga e jayndedi e nder leydi Sénégal habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen état major général de l'armée mo leydi Mali holliri aljuma hankinogas jeetati lewru julala wonde ɓe mbaɗi opération pattame limijo haɓade terroriste ene pelle joguitiɓe e nder leydi he ɓe jiiti noon ɓe jiiti kay ɓe pirti base tawi ko mawɗo no fewi base terroriste moɓe tawno kay e nder ladde no e nder ladde wuuro witego Oussebougou tigui waɗi waɗɗani ko wiyete waɗɗani to wiyete Sababougou ɓe mbaɗi ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi opération noon koye phase uji ɗiɗi phase gadano o noon ɓe kolliri ko drone aji mabɓe wondude e laade mabɓe diwoje kañumen beeyi e on base militaire on base tawi ko base terroriste kay ɓe mbawi jorde hen bomboje e pettoje kewɗe no fewi phase ɗiɗaɓo o noon phase ɗiɗaɓo o noon ko dadiɓe leydi woni armée de terre kañum waɗi ko wiyete ratissage woni tigui nadde nder leydi he ledde he ene sunno ene ñaltido kay so tawi ala kay to seɓɓitiɓe barminaɓe walla dogɓe ene motoyi ɓe kolliri noon e nder opération he ɓe mbaɗi tigui seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe bonniniɓe kadi matériel jonno fewi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen oɗo saaha kala ko poɗodiral laaɓi woni hakkude oɗo société biyeteɗo tigui Barrick Gold hakkude mum e laamu leydi Mali Barrick Gold noon ko société canadien tawi ko ƴogowo kanŋe e nder leydi Mali Barrick noon ɓe kolliri tigui o dal Barrick Gold noon siggoto kanŋe koto mina biyeteɗo mina Lulu koto toon tigui woni toɓe ciggoto kanŋe ɓe pamodiral noon dañama e oɗo saaha joni dañ pamodiral kay dendagal charbe pamodiral ngal noon ko dendagal charge uji pawnode e société o kala e oɗo saaha laamu ngu fawno mabɓe ene yewtaɗi ha laaɓaɗi tadi kadi procédure judiciaire ummorade kay ummade kay ko fati tawi ko judiciaire ummade ko fati tigui e ko fati goppita gola ummanama ko fati goppita gola ɓena gollotoɓe tawi ko société o nangganoɓe tawateɓe oɗo saaha joni e nder kaso société o noon kañum ne retira dendagal ko namdi noon arbitrage gonnoɗo kay e oɗo saaha joni taw ko saaha kay koto centre international beele kay ɗina charge uji kala ene itte ha lawa oɗo saaha joni jaam arti hakkude laamu ngu e oɗo société tawi ko société kala jeenaɓe jiiɗotoɓe kanŋe e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ha joni ko to leydi
Mali kedre fama woni force aljuma hanke non no gas jetari jolala fama mo leydi Mali garde gola horajo leydi Mali ona gola general Azimi Koita chef kanyu woni chef aljuma hanke no gas jetari jolala horajo leydi Mali hono general Azimi Koita kanyum kadi woni chef suprême des armées ka ardima cérémonie tawi ona cérémonie non ko jaltugol haralde wattore capande nayi e jeeɓi wala woni 47e promotion dadiɓe ɓe hinde fama tawi ko yaltuɓe e nder centre école militaire inter armée mo Kulikoro woni école moɓe mbiyata EMIA ene tawtora cérémonie non hoore jaagoɗo leydi ɗi wondude hoorejo conseil national de transition wondude jaagogal kalfinangal ko fate défense leydi ɗi wondude gouverneur région de mo Kulikoro ko noon kadi maire commune o ne tawtora e yimɓe gouvernement hewɓe wondude chef d' état major wondude chef uji d' état major dendagal koninkoɓe leydi ɗi no didono wondude diplomate uji hewɓe no fewi tawi ko gollotoɓe e nder leydi Mali wondude tigui e ɓen yimɓe hewɓe no fewi tawi kadi ko yimɓe dawrugol ene noon ndeɗo haralde noona ndeɗo haralde noona koɓe temedde tati capanɗe tato temedde tati capanɗe nayyi e tato suka tawi ko officier ji koɓe temettata mbiɗen e capanɗe nayyi e tato yaltuɓe kay to lycée yaltuɓe to cycle tawi noon ko yimɓe yaltuɓe to cycle normal et cycle spécial heblanaɓe kay heblo timmungu no fewi e oɗo saaha joni parɓe kay gam rende gendiji mumen cycle normal o noon koɓe temettati e nogas joyi officier hen capantato e nayo ko rewɓe tawi tigui ko jeeyaɓe e nder leydi he e jeeyaɓe e nder leyɗele jeenayyi tawi ko nder sous région e nder ɓen noon hen temettati e sappo e goho officier ko malinaɓe hen capantato e ɗiɗo ko rewɓe yalti major noon oɗo promotion biyeteɗo tawi ko promotion biyeteɗo cycle normal ko suuliyetina biyeteɗo Idrissa Thiama on noon ko malinajo o heeɓi tigui ko moyenne 16,6 sur 20 so tawi ko cycle spécial on koɓe sappo e jeetati officier foof ko malinaɓe hen tato ko médecin généraliste sappo e joyo ko médecin spécialiste en woni major oɗon cycle taw ko cycle spécial o major mabɓe ko lieutenant woni tigui ɓurɗo gardude to banggue toɓɓe ko lieutenant Fousseynou Traoré on heeɓi ko moyenne de 15,19 sur 20 ha joni ko leydi Mali kedre en hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men leydi Mali noon ha tengti nokku biteɗo Ngaalu Kunan ko wuuro tawtengo e nder commune mo Mahina e nder cercle mo Bafulaɓe e nder région mo Haaya ko sunare mawdi noon tawte toon ko laana ndiyam tawi ko laana école ko kañuma tigui woni ko yuwi toon laana ka ne jolluno capantati e jeegomo les fanoɓe école mumen distance mo laana ka fonno umma yaade noon togui toɓe joli ɗo ha yettade école o ene qime ha kilométre uji tati ente laana ka yuwi noon élevage jeegomo hen kay ko hen jooli kawri e ladial yimɓe faabu ɗon mbawi arde no hoccitade ko ɓuuri yawde e yaccade ko ɗum waɗi noon ɓe mbawi fabade kay fodde kay capanɗe tato élève mbawi fabede hen ɓen capantati élève fabaɓe noon hen sappo e jeetati ko worɓe sappo e ɗiɗo ko rewɓe so tawi noon ko jeegomo mayɓe hen ɓe sukaɓe élevage jeegomo mayɓe hen joya ko rewɓe goto woni hen gorko ko toon tigui to nokku biteɗo Ngaalu Kone toon tigui ɓe mbira kamɓe jeegomo ɓe kala ha joni habaruji men demgal Pulaar koto leydi Guinée paaɗen Oumarou Sissoko Embaló gonnoɗo hoorejo leydi Guinée Bissau pollonoɗo e laamu arino moltoyade to Dakar hollirama noon kadi o ƴetti avion makko ummima toon to Dakar holto o yaɓani e oɗo saaha joni o yaɓani ko Congo Brazzaville lamorgo leydi Congo o ƴetti noon o yettima toon to Brazzaville lamorgo Congo jamma aljuma hanki o ina wiyata aseta hande no gas jeenayyi lewru novembre ko hoorejo leydi Congo Denis Sassou Nguesso ko kañum tigui nuldimo avion tawi kadi ko kallana ƴettimo to Dakar addimo ha toon to Brazzaville lamorgo leydi Congo o arani goto noon kanko Oumarou Sissoko Embaló saabu laana kane addi fodde sappo e tato fodde kay sappo e ɗiɗo kene ɓuura sappo e ɗiɗo neɗɗo tawi ko yimɓe famille makko e yimɓe ɓurɓe ɓattademo kamɓe kala oɗo saaha joni eɓe tawe nder hôtel goto tawi ko hôtel mawɗo no fewi tawateɗo nder Brazzaville lamorgo leydi Congo hono no holliri kay jayde Jeune Afrique ene sikka noon ko konngudi Ousmane Sonko kay suudu noon ñalawma hanki o nder suudu sarɗeji hollirde kay wonde kay Oumarou Sissoko Embaló
ɗo ko wiyata ko waɗa kudeta ɗum noon wona kudeta ko kuude théâtre woni tigi ko fijirde ko punti tigi woni wadde ɗum noon konngudi noon ene sikka kay ne jeeya kay ko haɗimo fewnitade kanko Umaru Sissoco mbaɗo ɗon e nder leydi Sénégal ha joni koto Guinée Bissau keɗoɗen siège lamdaji dawrugol kewɗi no fewi kay subaka asata hande o guila law ko dadiɓe dawani tigui ɗiɗon toñani ɗina tigui ɗiɗon siège uji ko wayno kay siège landa ɓurka mawnude nder leydi he wiyete ka landa wiyete ka PAIGC ko wondude e landa wondude kaɗo landa wiyete ka PRS ko landa kay ko candidat biteɗo Fernando Diaz ardi kaɗon landa biyawa kay kañum heeɓi polgu ɗiɗo siège uji kala teskama subaka hande o ko militaire uji mbawi wadde encerclé ɗiɗon landaji teskama ɗina siège uji teskama noon kamɓe ardiɓe ɗiɗo siège uji noon ɓe kolliri wonde dadiɓe jiɗino wadde feere kala beele nanno toon petelaji mofta petelaji film kollira kay wonde ɗina petelaji tawi ɗum koye nder oɗon nokku ɗum noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni kay dadiɓe ɓe kay ko haɗɓeɓe yettade e nder ɗiɗon nokkuji nana mbaɗi ɗiɗon siège uji kala nana mbaɗa encerclé oɗo saaha joni tawi tigui e juuɗe dadiɓe ha joni habaruji men demgal Pulaar seno wima to Guinée Bissau paɗen koto leydi Maroc BCIJ ko bureau central d'investigation judiciaire mo royaume Maroc ɓe jiiti ɓe pirti ha sori ladde ñande nogas joyi lewru novembre gonɗe ndu réseau tawi ko réseau international dattonoɓe ko fate trafic international de drogue ɗum noon ɓe tawa tigui ɓe nanga noon ko sara tufde wotat tawtene waɗɗani Casablanca koɓe yimɓe jeetat noon teɓaɓe hen ɓen hen nanga koto nokku biteɗo Keni Tra heddiɓe nanga koto Casablanca ɓe tawama kadi ɓe jogui 16 tonnes tawi ko drogue mo hinde résine de cannabis ɓe tawrama kadi ɗiɗi piccal million ngaji ɗiɗi e feccere tawi ko haalisa dirham ɓe wondude tigui wondude e lakon tawi ko lakon dalli woni embarcation pneumatique wondude motoraji ɗina wondude e kuɓam ndelam kuɓam woni barille carburant kewɗe no fewi équipement électronique sagataɓe nangaɓe noon sagataɓe jeetata nangaɓe ko jaro duuɓi 32 ha duuɓi 56 kamɓe kala noon ɓene coka e mbadi garde à vue ha enquête o hibba e mabɓe ko adi kay koɓe daro yesso ñawore ha joni habaruji men demgal Pulaar takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Bato Kahiri kama darna ha to Sama Sam ko on takkusana juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane kanto fondo ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abou Diabo Sow to Belel Gawdi wuro nayi ko taari ɗum kala habaruji men jolam japiri koto leydi Ukraine puɗoɗen armée leydi Russie hutorima dornaji mum kay waɗi bombardement Kiev lamorgo leydi Ukraine ko famdi kala yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittari men waɗi kadi fodde 17 neɗɗo barmuɓe hen bombardement noon ko jamma hanki ɗum waɗi jamma hanki ɗum waɗi bombardement ji ɗi noon mbaɗi koye nder leyɗe 5 e nder Kiev lamorgo leydi ɗi laamu leydi Ukraine noon utti tigui nuldi sete timmuɗo no fewi e oɗo saaha joni nayi lawol faade dowlaji tedduɗi Amérique on sete noon ko yaade kay yewtude ko fate plan de paix mo Donald Trump addi feere Trump addi kay oɗo saaha joni Donald Trump hoore dowlaji tedduɗi Amérique ne addi feere kay tawi ndiyano feere kay kono guerre dartori hakkude leyɗe ɗiɗi oɗon sete noon yeehi tigui ko jeeyete hettoyade tigui ndeɗon feere so tawi ɓe jaadi hen ardi sete o noon ko secrétaire du conseil national de sécurité et de défense mo leydi Ukraine kanko yimɓe makko kay oɗo saaha mo kaltene ɓeɗe lawol faade toon to dowlaji dentuɗi Amérique koto leydi Russie paɗen tribunal pétrolier mawɗo no fewi tawi ko risnaɓe tawateɗo sara port biteɗo port mo Navoro sikka to banggue worgo leydi Russie dartini golle mum ha laaɓi woni koye are ɗum noon caggal kayde dronaji tawi ko dronaji sous-marine leydi Ukraine aydino toon ɗina dronaji noon mbawide memde ngal ɗon central tigui tribunal pétrolier ha on tribunal pétrolier noon wawi dartinde golle mum e oɗo saaha joni koto Indonésie paɗen bilan ko fate mayɓe yoolaru wonnoon toon to Indonésie tigui kala ñalawma oɗon bilan ɓeydo musde no fewi ñalawma aseta hande o eɓe jaara kene ɓuura temedde ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men eɓe jogui kadi kene ɓuura temedere neɗɗo tawi ko porté disparu woni majjuɓe melew ronkaɓe yitede tawi ko yaaduɓe e wameji e yaaduɓe e ɓorwoji koto leydi Sri Lanka paɗen ko toon uddirten kabaruji men yoolayru e mabbugol leydi woni ko wiyete glissement de terrain bannoɗo toon to Sri Lanka tawi koye toɓoji kewɗi ndiyam jippinoɗi toon saabino ɗum noon saabima bila mabɓe kamɓene oɗo saaha joni ɓe koɗori laamu ngu holliri ko yiita
pitta kayre wasi pittali men koɓe temedere nogas e tato neɗɗo mayɓe hen kay waɗi kadi tigi hewɓe no fewi ujunnaji hewɓe tawi ko dogɓe e galleji men laatiɓe tigi ko witede sinistre ɓe mbaɗi kadi ɓe koliri ɓe jogui temedere capan tato e neɗɗo tawi ko majjuɓe melew ronkaɓe yitede woni ko witte porté dispari musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo moon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nafe ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on